hitande tiiɗi e dije du titonde. Eyyi musibɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam, en garti e hirjino woni sensibilisation par rapport e côté recensement jogorɗo waɗede ɗo hene e nder leydi ndi. En ji noon wonko fuɗɗi yaltude, wonko puɗɗiɗen nande, ko gandanɗa hoore ma hande, kala ɗiɗo pullo sa nani ɗum, sa renaki a wondata kulhuli walla daroɗa gam yidde yotude hujjaji ma nde tawno fodde rokkeraki hettere. En ji ko fuɗɗi yaltude ko feccude fulɓe, ɓe mbiya wonda ko lawɓe, ɓe mbiya ko tukulor en, ɓe mbiya wonda ko fula, ha e ko nandi hen ma won pecci joyyi. E nder ɗo ɗon pecce noon firti wonde kala jaɓɗo notirade e nder o feccere, an e feccere wonde heddinde nde on jiita ɗum ko gueɗal. Ɗum ɗon noon ussat en kono ɓeydata en ko peesanno ɗen e nder leydi ndi. Famode so tawi wonde eɗen peesanno sappo, mbatteren peesde ko ɗiɗi, nde tawno pecce keddiɗe ɗe goto hen foof kala ko jogui nawrate koye fannu mum. Biyaɗo ko tukkuloro jaɓi wonde ko tukkuloro ha gadano natti wonde pullo, biyaɗo ko pullo jaɓi wonde pullo o wona fula, biyaɗo ko fula jaɓi wonde ha joni fula o ɗo jiida e biyeteɗo wonde ko labbo o, ha e ko nandi hen. Joni noon so tawi ɗum yawti won recensement moɓe jiiɗi addude ɗum, enen foof poɗɗen ko darade mbaɗen sensibilisé yimɓeɓe ko ɗum woni haare nde, andinde yimɓeɓe ɓeɗo soɓe gari holko ɓe jiiɗi wadde. So ɓe gari eɓe binndito yimɓe ɓe, so ɓe gare ma ɓe mbiyatma wonde ko holko gonɗa, mbiyaka pullo, ɓe mbima holno foti ɗemɗe nanɗa, mbiya mboɗo nani olof, mboɗo nani pulaar, mboɗo nani français. Ɓe gara e serreur o ɓe mbima holko gonɗa, mbiya wonde ka serreur, ɓe mbima holno foti ɗemɗe nanta, mbiya mboɗo nani olof, mboɗo nani serreur, mboɗo nani français. Gara e joola o mbiya ɗum wonde holko gonɗa, wima wonde komi joola, mbiya holno foti ɗemɗe nanɗa, wima mboɗa nani joola, mboɗa nani français, mboɗa nani olof. Ayi joola o wi ko nani ko français, nani ko olof, addani hen serreur nde par ce que nanani ɗum, addani hen ha joni pula o par ce que nanani ɗum, pullo o addani serreur nde par ce que nanani ɗum, addani hen joola o par ce que nanani ɗum. O yaha to jolfo o wiya ɗum holko gonɗa, on wiyama ko jolfo, o wiya hol ne foti ɗemɗe nanɗa, o wima wonde ko ɗemgal gootal nani jolfo tan walla français. Ɓeeto foofde namdanoɓe ɓe gootini jolfuɓe ɓe, kono jolfo o wootini ko hoore mum, nde tawno ene andi recensement o ko kañum wawata hokkude ɗum doole e nder leydi ndi. Saabu so tawi wonde gueɗe ɗe gandanɗa hoorema woni kutorɗe e nder leydi ndi, ko ardi eɗe kaale eɗe jooɓa ɗemɗe goɗɗe ɗe, so yawti ɗemgal français ɗe ko ɗemgal olof, ɗum woni ko fawete hen. En duki ha en tampi enen foof en jii ɗo bangue beyoji avion ngaji ɗi haalate toon ko français, so diwti ɗum ɗon ko olof. En kaali ha en tampi ɗo bangue terre oɗo garɗo ko la même chose, haalate toon ko français e anglais e olof. Président sene yaltanoɗo discours ko ɓiɗɗo pullo, haalata ko français, haalata ko olof, saabu ɗum e addi ɗum ɗon ko ɗiɗo recensement ji, ko enen e koye men cembini jomumen ha jomumen mbawi jogade doole wiye wonde ahan jolfuɓeɓe nanta ɗemɗe goɗɗe keddiɗe ɗe, kono enen eɗen nana ɗemɗe mabɓe ɗe. Wadde noon haaji aɗa nana ɗemgal ngal, a abbittu neɗɗo e ɗemgal ngal nanata ngal. Ɗum noon enen e koye men eɗen jogui hen foof, nde tawno hay nder batuji men so tawi en ndende mabɓe tan en gaccat ɗemgal men ngal paten ɗemgal mabɓe ngal. So tawi en joli e autoji he bijuji he hay ko nandi hen walla ka rakitaji he, hayso so tawi wonde ka pullo komi pullo ɗon ɗo en jolani ɗo eɗen mbawi haalde pulaar, kono so tawi en naati nder hayso ko enen kalda en luɓoyto ɗemgal gongal jananal. Sa sembinani ɗemgal ma, sa haɓanaki ɗemgal ma, hol kaɓantoɗoma ɗemgal ma. Joni noon ko ɓuuri jojjude ko hare nde so tawi en jiiɗi wadde ɗum ha joni moni, enen fulɓe ɓe en mbaɗat sensibilisé koye men, mbaɗen feere aussi mbaɗen sensibilisé leƴƴi goɗɗi keddiɗi ɗi so tawi eɗen mbawi ɓe paama ko pamɗen ko, pammi nenɓe kadi ko pamɗen ko. So tawi recensement ene waɗe, so tawi ko jofuɓe gare moon walla ko haaloɓe français gare moon e nder oɗon tuma, wota jaaɓe hollude ɓe mukk oɗon nana koɓe kalata ko, en tant que ɓe kalna noon ɗemgal
maɓɓe ngal, ɗemngal monngal. So ɓe ngaddaani mon ɗemngal monngal, woto njaɓee abbitaade maɓɓe e ɗemngal maɓɓe ngal. So ɓe ngariiɓe mbiyon holko nanɗon, so ɗon mbaawi tan ni mbiyon ɗo pulaar pole, min nani min nanaani goɗɗum. Nde tawnoo kala heen ɗemngal gonngal ngal mbattuɗaa heen, fitti wonde ko aɗa anndi sembinana joomum ɗemngal mum ngal. Sabu ɗum so a wii wonde aɗa waawi français, baawɗo français o siftortaama ni wiima wonde aɗa waawi pulaar, so tawii wonaa pullu. Wadde noon sensibilisation o woni holɗum. So tawii ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma woni winndutooɓe ɓe, ɓe ngaree mon e ɓe naamndoo on, so mbi wonde kon fulɓe, ɓe mbi holɗen ɗemɗe mbaawɗon, mbiyee wonde mbaawɗon ko pulaar. So tawii wonde on mbaawaa waasde fawde heen ɗemngal gonngal, mbaɗon heen français. A part ça, ɗemngal gonngal woto pawee ɗum heen, amma ɗum alaa ko oɗon cembina ɓe cembintaa on, oɗon cembina ɓe nganndanɗaa hoore ma joofotooɓe on. Ene mbatta mon gite jamma e ñalawma, ene mbiya wonde ko keɗɗon e ndeer leydi ndi, ko on potaani ɗum heɓde. Sabu ɗum ene heewri gite ɗumen, taw onon hannde ko onon ɓuri maayde e ndeer leydi ndi. Ɗum ko geɗal. Sembi noon eɗen pada laamu ara wallita en, alaa ko laamu fewji nde ɗon feere. Sabu ɗum arooɓe ene mbindirooɓe ɗe ko liggotooɓe laamu. So keɓaani yamiroore, eɗen nganndi mbaɗataa ɗum ɗon. Donc ko ɗum woni ko woni ɗo, pour yimɓe mbaawa faamde, pour yimɓe mbaawa teskaade geɗe ɗe no ngoori ni. Ɗum noon kala e mon jiɗɗo vidéo o, yo ɓenni ɗum, yo ɗum partagé partout. Vidéo o waawa fiitfiitindirde winndere. Kadi mbaɗen exigé laamu ngu, kala winndittooɓe yaataw so tawii wonde ene njaha winndutoyaade, ene nana ɗemngal ɓe njahata ɓee. Winndutooɓe seereraaɓe yo won seereraaɓe, winndittooɓe fulɓe ɓee yo won fulɓe, winndutooɓe joolaaji ɓee yo won joolaaji, winndutooɓe jorfuɓe ɓee ngona jorfuɓe. C'est comme ça que ça fonctionne. Kono noon stratégie mo ɓe mbaɗatooɓe ngaddate men mo nanaani ɗemngal men wiyee wonde yo winndita en. Hay sinno so tawii wonde aan a yiɗaano haalde ɗemngal joomum a haalat, te so a wii wonde aɗa wula a nanaani ɗemngal ngal, aɗani haalde e mum, wiyatmaa ko noono aɗa nani ɗemngal ngal. Ɗum noon wadde wattu heen ngal ɗon ɗemngal, kañum waɗatmaa exigé. Donc paamen stratégie gonɗo e waɗeede oo. Ɗemngal men ngal, ngal woni koye yooleede. Ɗum noon ɗemngal tabitinta ɗum tan, jaaɗinta ɗum, ko ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore maa ngoni haalooɓe ɗum. Ɗemngal men ngal noon so tawii ngal iwii e ndeer men, paamen wonde ke en wossaaɓe, te so en wossaama ke en tenkooɓe, te tenkoowo kala ne haalnaa hoore mum mettiɗɗu, te ɓoy juɗɗo fof tenkoowo koko haalantee hoore mum. Tinnondiren e ndakoye men, tinnondiren e ɗemngal ngal. Caloɗen ko nganndanɗaa hoore maa ɗum ɗo, eɗen nganndi so tawii fawaama e dow leggal daande men, maa woto bonnani en. Ɗum noon ko sensibilisation mo jiɗɗen waɗde, hirjinogo jiɗɗon waɗde pour yimɓe ɓe mbaawa faamde exactement ce qui se passe, walla holko yiɗaa waɗeede, walla holko wonaa e fewjeede e ndeer leñol ngol. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiiɓe, on njaaraama, on mbeltanaama. Pulaagu ko dow, yo Allah hokku pulaagu yaarude yeeso. Kala jiɗɗo nuskinde pulaagu, yo Allah nuskin ɗum. On calminaama, on njuuraama, nde tawno yiɗande hoore mum wona añande bannum timmi. On njaaraama. Titonde tiiri e dijeedu titonde.